weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to belendendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma sincana gurjuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha ba to moderne ha to galle makko ce galle samasa to killinkara kayide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie directeur général port autonome de Nouakchott walla mbiyana port de l'amitié wondude e gouverneur mo Guidi Maga mbaɗama limogé ittama ha laaɓi e golle men to leydi Sénégal ɓoyata suudu sarɗiyeji joɗotoɓe to suudu sarɗiyeji ɓeydo wonnoɓe 150 ma yaa ha wonta 150 e ɗiɗo to leydi Mali Choukela Kokola Mayga hoorejo jagorɗo laamu sabboddu o joddima e avocat ji taw ko avocat ji hujjikintoɓe daraniɓe heɗɓe hakkude leydi Mali hakkude mumen e CEDEAO e lumoa to leydi Burkina Faso ñawore ko fate wargo Thomas Sankara gasi ha laaɓi sowona kettima ma on kalma en kalno ɗum yaari hano hannitini to leydi Guinée Conakry Ibrahima Kassouri Fofana gonnoɗo hoore jagorɗe e laamu Alpha Condé wondude jagorɗe tati ɓe mbiyama teeɓa e oɗo saaha joni ɓe tawe ni ɓuuru to kabaruuji men joolam jaɓɓeri ma jaa ha to leydi Chine ha to leydi Syrie ha to leydi Iran bisimilla moon e ketki hotondirte joni jañoɗen. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe funnague hirnague ɓe rewo e worgo ɓe sahal e ɓaleri ko hoynetenoto sami hocce ceerno Djiby Sy ko gando bindi kumpitiɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalowalla e danwal kala an musidɗo tedduɗo gonduɗo rafi tampinde ɗum cafriɗo ha tampiniron ko yitide hoore muɗum jokkodire ceerno Djiby Sy joni jiituɗa hoore maɗa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe darroraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi ceerno Djiby Sy sadi wannede listihara ko indema inde nenema tan ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilinde mum kala leydi kala continent kala wuuro mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde caggal nde wonno jillu makko to leydi Sénégal e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal netteka numéro téléphone makko ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum kadi tawateɓe to leydi Sénégal wonde base o ne jokki golle mum ne gollo ha joni ene tawe toon ceerno Djiby de ko ganduɗo leɗɗe bawɗo golle nunɗuɗo sanne numéro mum ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskin Allah safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗani wakliti hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen
jam garɗo e men woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwruken to coordinore ari ko wallude e safrude ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma jogiiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha woofɗi tuƴiiɗo jogiiɗo koyɗe muusooje jogiiɗo cardiaque AVC mo nangata taare caɗele ngoraago kala heen jokkondir e gorel teyya ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru foode gorel teyya yimɓe heewɓe ceettima e mum gila mbatti huutoraade gorel teyya dañi heen aafiya mawɗo no feewi gorel teyya ko haako moƴƴo alaa rewam alaa effet a wulnat aɗa yara nokkon jaro atayeni sa jokkodiri eɗeɗe hen tongoɗe maɓe kalani hen ko ɓuuri laabde so tawi koto leydi sénégal mamadou gaydo 00221 77 128 23 46 so tawi koto leydi mauritanie boy ñasa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi côte d'ivoire hamidou ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto états-unis de amérique abouso kawral fouta business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi france haruna ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yiito heen geɗe kewɗe janggana hoore maɗa so tawi yiɗi jokkondire ɗeɗo hen tonggode goɗɗe kala jokkondire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɗen ko laaɓi musidɓe tedduɓe jawnoɗen cafren koye men e gorel teyya fulɓe mbi safru hoorema haadema safroyeede galworɓe beɗi dañi bela yimnana bela yoromi jofta bela tine tinte kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno mouhamadou moustapha sar gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadino danwala ɓalwal kala ene andina dendagal kilineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni e nder nokshot lamorgo leydi mauritanie omo tawe to leegal basara waɗɗani épicerie 3 waɗɗani juma ceerno samba thiam ceerno mouhamadou moustapha sara ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hooɗi ceerno mouhamadou moustapha sara so tawi wonne listihar ko inde ma inde nene ma dokkata to mbawɗa wonde kala o haalanma ha mbiya yoni ceerno mouhamadou moustapha sar ne safara rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol worɓe ustoraɓe gorago jippiɓe leeso omo safara ɓonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe darraɓe kala ceerno mouhamadou moustapha sar ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno mouhamadou moustapha sar ene andina dendagal kilineɓe mum wonde kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 41 86 0 41 86 05 43 walla mbaɗa numéro makko whatsapp ko 77 605 53 06 ceerno mouhamadou moustapha sara ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen orient océanie
jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba jeegom lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruuji men ɗemngal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko meññi men sehil men Seeɗto Abou Bah ha mbawon yiden to banggue YouTube kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen ñande nayya lewru avril gonɗen ndu ko tana musɗo waɗi e nder Nouakchott legal Basara ko cuumu pulɓinigo waɗi e nder galle goto tawi kadi ko boutel gaz kañuma fetti toon e saaha kay joom gallen ɓe gonno e heblanade ko fati kumtari ko ɗon tigui boutel gaz mo 12 kilo fetti wonti cuumu e nder galle he kala e nder cuumu he noon teskama hen bibbe yelda jaranoguel e lebbi jeegom wasi hen fittande mum yimɓe nayyo wonɓe cuumi hen cumanɗe musɗe no fewi neɗɗo battowo joyaɓo noon on ɓuuri tampude tampi sanne ene tawe hakkude wurɓe e mayɓe hollirama noon ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie joɗaniɗo leydi Sénégal e nder Nouakchott o waɗi ɗaɓɓande makko kay faade leydi Sénégal ambulance uji ɗiɗi ummima to Saint-Louis mbawi arde ɗo to Nouakchott ɗina ambulance uji noon ko beele kay ne nawta ɓen sumɓe e gañiɓe mbawa nawtede Dakar keɓta keɓa safruji men hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassade joɗaniɗo dowlaji dentuɗi Amérique ɗo e nder Nouakchott talata hanki o holliri tigui wonde kay eɓe juɓɓina ko fate session de formation wonande kay heblude temedere capanɗe nayyo neɗɗo gollotoɓe e ko gollotoɓe to ministére des affaires étrangères ɓen temedere capanɗe nayyo noon o holliri hen temedere neɗɗo koye nder Nouakchott capanɗe nayyo heddiɓe ummoto koto Nouadhibou lobbiɗo yurmeende ambassade o noon holliri oɗo formation waɗat tigui ɓe mbaddata ɗum koye partenariat wondude catala biyetegal USAID woni agence américain pour le développement international e wondude e partenaire uji mabɓe ko wayno UNICEF e ministére des ministres mauritanien de la santé formation noon koye mbadi haɓade oɗo morosa biyeteɗo covid 19 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alarba hande o joɗima jonde taw ko jonde conseil des ministres woni tigui jonde jagodde to palais présidentiel to Nouakchott e gardugol hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh El Ghazouani ko ndeɗo jonde noon woni jonde ɗiɗi ɓiire tugui kay nguoɗo gouvernement kesso ko tafa faade oɗo saaha joni e nder jonde he noon waɗi fuite e nder conseil he waɗi fuite wonde kay wonande oɗon taw ko biyeteɗo wonande kay oɗon directeur général gardiɗo port autonome mo Nouakchott walla mbiyen port de l'amitié mo Nouakchott biyeteɗo Sidi Ahmed Ould Raïs waɗa riwama ha laaɓi e golle mum o waɗama limogé ko noon kadi ɗomtimo ko biyeteɗo Ahmed Ould Mohamed Salema ko noon kadi gonnoɗo waali woni gouverneur Guidimaka kañum e hono Moula Ibrahima Moula Ibrahima kañum e hoore mum waɗama limogé ha laaɓi riwama e golle mum lomtimo ko gonnoɗo secrétaire général de la fonction publique hono biyeteɗo Ahmed Mohamed Mahmoud Dey ko kañuma lomtimo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Adama Bokara Soko kañuma woni ministre kalfinare ko fati ndema e nder leydi Mauritanie talata hanki o noon o joɗima batuji batu gadan ngu joɗi ɗum koye directeur uji société ji ndema joytiɓe e makko o holliri noon yidde makko kay ko yo programme hoorejo leydi ndi jogui kay ko fati e ndema yo on programme waɗe exécuté beele kay leydi ndi ne yiita hoore mum natta juggoyade wawa joganade hoore mum hano hannirtini o joɗima to hollirama noon directeur uji ɗi noon kalinimo caɗele mumen ɗe jogui kalini caɗele société ji ɗi ɓe kollirimo kadi programme koɓe puɗɗi gollade e mbaɗimo kadi proposition ngaji ko fate caɗele ɗeɓe jogui kay beele ɗen caɗele ene mbawa tigui safrede hano hannirtini caggal ɗum kadi kanko Adama Bokara Sako o joɗima battu gongu o joddi ngun battu noon koye coordinateur uji projet ji joytiɗe e ministére makko mo ardi o ene tawtora ɗiɗon batuji kala noon secrétaire général to ministére to hono biyeteɗo Momma Wula Beybat ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar c'est ɗum to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena PDS woni parti démocratique sénégalais ko gardugol secrétaire général national parti o maître Abdoulaye Wade ɓe cuɓima noon délégué ji taw ko wiyeteɓe délégué ji régional halfinaɓe kay ko fate parrainage e ko fate heblanade sumgoji législative woni suɓade sarɗiyeji tijjaɗi kay ñande capantati e goo lewru juillet 2022 hitande gonɗen nde so tawi koto région de Dakar suɓa kay waɗa délégué région de Dakar ko maire Abdoulaye Diop so tawi ko Thiès ko biyeteɗo Papa Moussé Diop so tawi ko Diourbel suɓa toon waɗa délégué ko Khadim Gueye so Saint-Louis suɓa toon ko Aliou Diop so tawi ko Matam woni
délégué mabɓe koni délégué régional mabɓe ko Aissata Gueye so tawi koto Louga ko Mamadou Lamina Thiam so tawi koto Kaolack ko biteɗo Rokhaya Diouf so tawi noon koto Fatick ko El Hadji Fabara Senghor so tawi koto Kaffrine ko biteɗo Papa Matara Fala so Tambacounda ko biteɗo Bassouri Cissé so tawi koto Kédougou suba toon waɗa délégué ko biteɗo Modi Damfaga so tawi ko Kolda ko Mamadou Binata Diallo so tawi noon ko Sédhiou suba toon ko biteɗo Vieux Souleymani Traoré to Ziguinchor ko biteɗo Toussaint Manga so tawi noon ko diaspora ɓe cuuɓi ko biteɗo Papa Saïra Gueye siftinde on noon loi mo leydi Sénégal mo tongode 2021 bar 35 du 23 juillet 2021 ene holliri kay e are mum cifanoɗo 0040 71 ɗum nde sifno ko ñande tati lewru mars 2022 wonande kay liste wonde kala liste candidat la budda kay jomum heɓa capanɗe tati e naya ujunere temedde joyyi e capanɗe jeetati électeur tawi ko minimum ɗum noon ene qime ha 0,5% walla jomum heɓa capanɗe joyyi e tati ujunere temedde tati e nogas e jeeɗiɗi maximum ɗum noon ene qime ha 0,8% taw ko fichier général des élections si ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal assemblée nationale leydi ndi ɓoyata tigui député ji suudu joɗindiɗo suttu ɓeyɗo hanata wonde temedere capanɗe jeegom e oɗo saaha joni koɓe temedere capanɗe jeegom e joyi neɗɗo hollirama noon maɓe ɓeydo e sumgoji paadi sumgoji sarɗiyeji sumgoji sarɗiyeji tijjaɗi kay ñande capantati e goho lewru juillet ɗum noon maɓe gontu temedere e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo député ɗum noon holko saboto ɗum ko ardi foof hollirama wonde leegal bitengal Kira Massar wattama e oɗo saaha joni département code électoral mo leydi Sénégal noon e article mum capanɗe joyyi e goho ene holliri kala département ko famɗi kala yo jogom ko famɗi kala hayso ko député goto ene jogui noon capanɗe nayyi e jeegom département ɗin noon e nder capanɗe jeenayyi député ji hen capanɗe nayyi e jeegom koye nder ɗiɗon député département ji Sénégal kadi ene jogui capantati e jeegom département gonɗi kala hen département noon e oɗo saaha joni ene jogui kene qime temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere habitant temedere 170 000 habitants walla ko fayi ɗum noon ɗum noon code électoral mo leydi ndi ene holliri kala département so tawi kay heeɓi on chiffre woni temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo habitant yala budde noon ɗum noon e kala famde kala jomumen ne mbawi hebde député ji ɗiɗi département mo Pikine noon hollirama tigui ma goto e député ji mum ma itto uste fata to Kero Massara département ji keddiɗi noon ko wayno Bounkiling ko wayno Goudiri e ko goɗɗiɗi kala moni hen kala ko famɗi kala ma heɓa député ji ɗiɗi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ƴiñodiral e ɓittodiral musgal waɗi ngal hono mum meeɗa yiyede tuggi ko terre woni train express régional fuɗɗi golle mum faade oɗo saaha joni yiyama hanki e nder Dakar to gaaka mo Dakar ƴiñodiral ngal noon yimɓe moni kala yidde sodde tikke mum beele kayne wawa yettade galle mum ko adi kumtari ɗum saabima noon ha waɗi ƴiñodiral manggal no fewi hay goto gañaki hen kono hollirama vitre uji to garɗo vitre uji ɗi keeli kelgol kulɓinigol no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal to mima to Dakar payen ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men hono Amadou Kébé jaam ñalle maɗa Amadou Kébé assalamu aleykum. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV jaam ñalle moɗon on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwa kabaruji gadanɗen ɗo e nder département Ziguinchor to e Kafountine eɗen gandi eɓe gondi kulhuli mawɗi hannde ina wayno geeƴo ina marɓi no fotino leegal no wuuro fof naatti e nder geeƴo ne ƴefa ƴefgol mangol eɓe gondi hannde kulol mangol hôtel wonno ɗon yimɓe hôtel ɓe jaltinama hanki geeƴo o yettima ɗon kampama gonnoɗo on ne tata largui naatti e ndiyam ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗo ko kulhuli mawɗi hannde e nder oɗo région e oɗo département ɗo e Kafountine ɓe gullitima laamu ngu noon ɗiɗo lebbi fof ɓe gullito laamu ngu ina wayno ɓe jiyani taw ballal ha joni eɓe gulliti laamu ngu yo waw daranade ɓe walla ɓe ngoɗo wuuro soronki ɗum wuuro ngo ko tata largui natata ko e ndiyam nde wonno koɓe jii hikka ko ɓe meeɗani yiide geeƴo o ne wayani geeƴo o ne ƴefa ƴefgol ina yaawi koyngal no feewi ɗum noon kamɓe to e Kafountine hikka kam darkas o e campagne o ɓe mbi ɓe goƴaka ɗum ɓe goƴa tan kamɓe
ko wuro ngo no jogori nattirde e nder gi awoyoɓe ɓe hannde no kuli wonɓe toon kadi e jeere wonde ɗon e daade maayo nde e jeere nde iggi nde wonno ko toon gila e waɗannoɓe gejje ha e yennoɓe liɗɗi utoji ummotonoɗi Dakar ummotonoɗi Mali ko toon garanno e laafuji fof ko toon aweteno ina wayno hannde wonko wuƴi ɗe ko wona ɗeɗon golle ina wayno ko ɗiɗo kabaruuji ngaran noon ɗo e nder Ziguinchor e ko tati Ziguinchor taari Ziguinchor musidɗo moon Ahmad Ishaqa Kebe Weltaare TV ɓiɓɓe Afrique yo Allah hokku en walde jam. Amadou Kebe golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan Ziguinchor naaɓe hoto paade laamu yo eggu paye jeeri ko ɗum ɓuri sirde kabaruuji men e ɗemngal pulaar sinno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena to leydi Mali hono ministre de l'économie et des finances leydi ndi o waɗi communiqué hollirde kay wonde gouvernement mo leydi Mali e laamu sabbude ɓe udditino compte bancaire o noon hollirama tigui ona compte bancaire tonggode muɗum ko ema L 06 01 201 02 613 98 11 52 72 compte bancaire on ɓe inni ɗum tigui ko soutien à la transition woni ballal faade laamu sabbundu compte bancaire on ɓe uddi ɗum koto boña biyeteɗo banque de développement du Mali woni BDM to BDM noon ko banque malinaɓe saabu o holliri ɓe kolliri kadi woni sababu uddigol oɗo compte ko malinaɓe tawteɓe nder leydi he ha wonɓe caggal leydi kala namdino tigui nde compte bancaire udditte beele kay kala jiɗɗo wallide laamu transition ngu ene wawa tigui wodde ko weddi hen ɓe kolliri noon ñande goo lewru avril gonɗen ɗo ñande hen noon compte bancaire o nde ɓe mbaɗi relevé compte ɓe tawi hen temedere e 1 million mankude seeɗa saabu ene waɗi 100 millions 948 mille 283 francs ɓe kolliri kadi tugui ko boño uddita compte o uddita faade oɗo saaha joni hay mbuɗu gotu ala tawa sortagu hen ɓe kolliri kadi wonde kala ñande altine maɓe mbaw tigui ɓayyinde ko faati kay ko woni e nder compte bancaire o tawa kadi eɓe dokkiri site mabɓe site web on site noon kala lumbiɗo e nder oɗon site ma waw tigui andude holko tawate e nder boñ o site mabɓe o noon ɓe kolliri tigui on site ko www finance point ml omo jaara noon kala malinaɓe wawnoɓe kay weddade hen buuɗi mumen e ɗaɓiniɓe kadi weddade hen buuɗi mumen kala ɓe kolliri kadi oɗo boñ en holli tigui wonde solidarité moƴƴo nana hakkude malinaɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen cukkela kokkola mayga kañum woni hoore jagoɗe laamu sabbordu o joddima noon e fedde hujjikintoɓe leydi Mali taw ko darniɓe leydi Mali ko fate haɓade contre CEDEAO e limois ƴettuɓe tigui embargo musɗo no fewi pawe leydi hen ardi fedde avocat ji ɗi noon ko biyeteɗo maître Moustapha Cissé ɓe kolliri noon maɓe darono doole mabɓe ponno ha leydi Mali kay wawa hebde polgu mum dow CEDEAO e dow catala bitegal limois kala beele oɗo embargo pawaɗo e ɓesgu leydi Mali ne itte ha laaɓa Moustapha Cissé Lo holliri tigui ha joni haare juridique ene jokki ha ɗo e yesso catala justice mo limois ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koye ndin mbadi keddoɗen ha joni to banggue audience uji kanko cukkela kokkala mayga hoorejo sabbordu jagoɗo leydi ndi laamu leydi Mali o joddima en audience to bureau ji makko to primature to o joddima to noon e joom ngaaluji taw ko turkinaɓe ɓen noon e catala bitegal albayraka groupe talata hanki o joya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ardi oɗon sette noon ko biyeteɗo Ahmed ala Bayrouk e nder jonde hen noon cukkela kokkala mayga siftiniɓe kamɓe joom ngaaluji ɗi wonde kay e leydi Mali ne tawe tigui caɗele mawde no fewi ko fate sanction taw ko embargo mo CEDEAO faye mabɓe mo limois o holli siftiniɓe noon wonde ɗeɗon caɗele ɗe leydi Mali jogui e oɗo saaha joni leydi Turquie heeɓino ɗum kene qime joni duuɓi 40 kono Allah itini ɗum ha laaɓi e oɗo saaha joni jellitima Al Bayrouk noon groupe Al Bayrouk hollirama ti groupe Al Bayraka groupe noon eɓe dilla e fannuji kala ha tengti noon ko wayno exploitation port terminal ko wayno port conteneur uji e ko wayno kadi eɓe monta tracteur uji cukkela kokkala mayga ɗon eri mabɓe kamɓe joom ngaaluji ɗi ndeɓe mbawat tigui wadde investisseur mabɓe e to banggue textile e to banggue mine e nder leydi he koto leydi Burkina Faso paadena ñawore ko fate wargo Thomas Sankara baranoɗo guila hitade ujunere
e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ñaworde nde gasi ha laaɓi. Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi ndi taw kañuma lomtinomo caggal nde o waragongo makko on noon eɗo saaha joni ñawama taw o ñawira ko par coutumance woni tigui ñawede taw tawtoraka o ñawama noon taƴanama kaddi gurdam makko omo soke ko noon kadi hono biyeteɗo hoko noon kadi hono biyeteɗo commandant garde biyeteɗo Yacine Kafunde wondude e général Gilbert Diendéré kañumen kala ñawama kaddi gurdam mum e kaso ñaworde nde noon ko lebbi jeegom tugui kode fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko lebbi jeegom temedere sappo neɗɗo woni témoin wawi dodede yesso bara Thomas Sankara siftinde on ko wara faade joni ko duuɓi capanɗe tati e duuɓi nayya ko wara yimɓe jeetata noon e nder tumaɓe wargo makko ñawama ɓen jeetata noon ko hakkude taƴanaɓe duuɓi tati fayi duuɓi nogas e kaso tato noon e nder ɓen kadi tumanoɓe wargo makko ɓen tata noon tata e mabɓe noon mbaɗama tigui tata noon mbaɗama accité ha laaɓi woni laɓɓinama ha laaɓi goppitama Burkina Faso naɓe ha tengti noon e banggue jaruɓe to banggue Thomas Sankara kolliri hen partie civil kolliri hen weltare mumen mawde no fewi e ndeɗo ñawore ɓe kolliri tigui ndeɗo ñawore ne holliri tigui wonde leydi Burkina Faso tourné page muma historique koto leydi Guinée paden Ibrahima Kassouré Fofana gonnoɗo hoore jagoɗo laamu transition laamu gonnoɗo hoore jagoɗo laamu Alpha Condé gardiɗo e oɗo saaha joni landa RPG o gardi landa RPG kañum e go jagoɗo tati goɗɗe ɓe mbiyama teɓa taw ko jagoɗe laamu Alpha Condé ɓe mbiyama teɓa ɓe mbaɗama inculpé ɓe mbaɗama kadi mandat de dépôt e ɗo saaha joni tawote kaso mawɗo woni maison d'arrêt central mo Conakry ko alarba hande jeegoma lewru avril ɓe tuuba ɗon ko dirtinde e dirkude e wujjude kaalisaji kewɗi no fewi e allude dow haalisa leydi Ibrahima Kassouré Fofana noon nanguida ko ya biteɗo Mohamed Diané ancien ministre d'état e wondude e goɗɗo ne wiye Zakaria Koulibaly e goɗɗo ene wiye oye Guilavogui ko ɓeɗo tata woni ɓe o nanguida kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Chine paadena alarba hande o leydi Chine holliri ɓe mbaɗi record woni tigui memagol ko fati e fiɗaɓe coronavirus gon hono mum hewde ɓe meeɗa hebde tugui kay ko ndeɗo ɓe pejere dampi ɓe kolliri alarba hande o ɓe keeɓi fodde ujunaje nogas neɗɗo fiɗaɓe ñalawma goto covid sappo e jeenayyi e te nder ɓen te ujunaje nogas hen 80% koye nder wuuro witego Shanghai ko wuuro ɓuurgo mawnude e nder leydi Chine gono wuuro noon kene wona yontere joni koko udda ko waɗa confinement total foof noon koye anje cargol oɗo mborosa coronavirus ɓe kolliri noon hay goto alamo rafi o yowi fittade mum koto leydi Syrie paaden to leydi Syrie paaden leydi Syrie noon nogas jeenayyi civil jambureɓe mbasi pittade men tawa hen sappo e ɗiɗo ko sukaɓe kurkaji tokkosi yoɓi pittali mabɓe noon ko pettoje goppanoɗe woni kedde pettoje goppanoɗe e nder guure ha e nder galleji kala e noon holliri kay catala bitegal observatoire syrien des droits de l'homme nogas jeenayyi wolɓe kadi gañima hen gañanɗe musde no fewi ko pettoje noon keddinoɗe e nder galleji saabi ɗum koto leydi Iran udditina kabaruji men to wuuro witego Mashhad tawten rewɓaji funnague leydi Iran e nder juma goto taw ko juma chiite naɓe ko joom laaɓi waɗi hono jango mum o yoɓima fittadu goto e mawɓe diine ɗen wiyeteɓe chiite en o yoɓima fittadu mum ɗiɗo worɓe kadi o barmini ɗumen talata hanki o barmande musde no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemngal pulaar habarude he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.